weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to guijilona to sadel to ali wuure to keeɗele to wudduru to wuuro soogi to dunga wuuro alpha to dunga wuuro ceerno to dunga bosoyaɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno keccela sar to ndulumaji dembe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie bureau central de police ɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ɓe jiiti penɗe tati dartournoɓe wadde trafic yeeyde drogue e sangara e nder Nouakchott to leydi Sénégal ko fodde temedde ɗiɗi landa wondude e mouvement politique uji kañumen tigui oɗo saaha joni tawtoyi coalition biteɗo coalition Diomaye président to leydi Mali aljuma hanki o ko hoɗejo leydi Mali joddima nojance e biteɗo Samba Alhamdou Babi ko gardinoɗo catala bitegal vérificateur général no maɗo e oɗo saaha joni waɗa ambassadeur joɗaniɗo leydi Mali toon to Égypte habaruji men kedde Afrique ma jaaha to leydi Niger to leydi Nigéria to leydi Guinée Conakry to Burkina Faso habaruji men joolam jaɓeri ma en jetto ha to leydi Palestine to leydi Brésil ha to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko fittata aadi mo adude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalwal e danawal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓrimo gandal dendagal rafiji coomiɗe e nder ɓandu maɗa so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne yawreɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawren ɓe rewɓe ustoraɓe ndewagu rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe yita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawren ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men wonduɓe prostate fiɗaɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni prostate maɗa fonno kala so tawi on jokkodiri joni docteur ɓe ma nanduma holo safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawren ɓe wonduɓe estomac gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ene tawi oɗo saaha joni to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitinde tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Rosso ha to Dagana ene tawi ɗon sehil makko ɓinene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi e tawi ɗon ɓiyi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni konne wiiɗo sanne mbadden dando faade makko jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga
neɗɗo tuƴiiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo e morid gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotooɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkondire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye maɓɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkoredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone e hoore biira nogas e ɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba kadi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen pacca sunare men e musidɗo men sehil men Ibrahima Talla gorko Mouhammadi Hunare tawateɗo eɗo saaha joni to leydi Côte d'Ivoire jaltugol aduna ba makko biyeteneɗo ceerno Ismaïla Talla noon ko jamma aljuma hanki sanga 22h woni 10h jamma o hooti e joomi koko takkusana hande o aseta hande takkusana o wira toon to saare gonga nde Hammadi Hunare eɗen nduno dendagal galle Talla naɓe kala e dendagal ɓesgu Hammadi Hunare naɓe kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko yon fannu keddoɗen jandi moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV feddeɓe sukaɓe Afrique e gardugol Sara Abdoulaye Sara e ceerno Habous Diallo eɗen pecca sunare men kadi e bandi men debbo biyeteɗo sokhna Khadijatou Sow jaltugol aduna mawni ko bandi ko gorko biyetenoɗo Amadou Go noon ko aljuma hanki o hooti e joomi ko to Bamako o arno toon noon ko jillu tawi ko jillu jokkere en ɗam o joɗino noon koto wiyete Bogoni noon ko 150 kilométre hakkude muɗum e Bamako to inde Samba Sow gorko mo ma tawateɗo to ma eɗen pecca sunare men e dendagal famille sosoɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men demgal pular koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen te leydi Mauritanie kala kay hitande so yeehi oɗo saaha joni ne heewi yubbinede takkusan ceerno Hamdou Rabbi tawi ko fedde witende Ansar Dine noon e gardugol ceerno Habous Diallo eɓe jooɗo kay kala hitande kay so saaha oɗo yonti ɓe mawnina tigui ko wiyete tigui takkusan ceerno Hamdou Rabbi hitande hikka noon ñalawma o nanggama tonga tigui ko ñande 13 lewru do décembre darto ndu toon to PK7
gara galle ceerno Boubacar Gaye tawte ɗo to PKC dendagal almudagal dendagal naksonnaɓe kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ene bisma kay e oɗon takkusana ceerno Hamdou Rabbi kala jiɗɗo noon ko ɓuri ɗo labde kay jokkodirta koye ceerno Boubacar Gaye numéro mum téléphone mbatta ko 46 54 54 20 ha joni koye on fannu keddoɗen jeunesse tawi ko tabitala pulagu ngal leydi Mauritanie e gardugol Hamme Sall ɓe ɗamini yubbinde kay ko wiyete tigui eɓe ɗamini yubbinde kay tawi ko ñalɗi pinal ñalawma pinal toon tawi kadi conférencier on ñalawma ko Sar Abdoulaye Sara ɗamini yubbinede noon ko ala cage ɗum noon ko ñande tati lewru janvier hitande dartonde woni 2025 tati mayru tigui ko ndiyana yubbinte toon to la cage mbiɗen noon ko Sar Abdoulaye Sara kañum woni conférencier o ko fate kay wasiyade sukaɓe nde mbawa tigui ummade wasam gollagu mbawa tigui rentade ko fate drogue e poɗɗe ɗaynoje kala ene tawtora kadi ne bisma hen kadi e oɗon ñalawma artiste uji ko wayno Abdoulaye Ndiaye uɗolel Demba Babaɓe gaddardiɗo diɗɗala cifti e daari ko noon kadi artiste ngana hono tigui biteɗo Yaya Ndiaye wela segene ɓeɗo kala e woɗɓe ne bisma hen ko leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen caggal nde gouverneur uji leydi Mauritanie joddi batu kay hoorejo leydi ndi to galle lamorgo to palais présidentiel aljuma hanki one kamɓe gouverneur uji ɗi ɓe mbawi kadi joddade batu e hawre jagoɗɗo leydi ndi woni Mokhtar Wul Ndiaye to bureau ji makko e nder Nouakchott koye dow holliri ɗon kanko Mokhtar Wul Ndiaye hoore jagoɗo holliri tigui koye dow yamirore hoorejo leydi ndi nguɗo batu wawi joɗade ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay ko wiyete eva ko fati état d' avancement programme d'urgence au service de base mo hoorejo leydi ndi rokkiri kay jamiroje nde fewnete ko ɓuuri yawde e yaccade beele dendagal région ngaji ɗi kala ene mbawa ɓamtade ɓesguji leydi ndi mbawa yittade hen koye mumen hano hannirtini kanko Mokhtar Wul Ndiaye hoore jagoɗɗe o yerima dendagal gouverneur ji ɗi kay nde ɓeydoto kay wattude hakkillaji mabɓe e ɗeɗon golle jamirade kay ene golle e nder région ngaji hen ha golle ɗe mbawa hiɓude hano hannirtini nde lawol kadi e dow yidde hoorejo leydi ndi tawi noon koye programme d'urgence hoorejo leydi ndi ummini kay gam yidde ƴellidde dendagal région ngaji tawteɗe nder leydi he ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o waɗi inauguré aljuma hanki o nder commune mo El Ariam tawateɗo e nder moqaɗade Ouadanaga e nder région de Trarza projet d' extension ɓeydugol institut national de santé publique woni tigui ko nokku mawɗo no fewi tawi koy to jangate ko fate cellal innam ade établissement de santé o noon ine mari fodde temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi suudu woni chambre wondude capanɗe nayyi laboratoire de niveau 1 wondude tigui de niveau 1 de sécurité wondude sécurité biologique mo hinde BSL wondude tigui e laboratoire uji nayyi ɗi niveau 2 wondude laboratoire uji tati ɗi laboratoire uji niveau 3 ine waɗi kadi ene waɗi e makko kadi bureau ji capannayyi bureau tawi bawɗi nawde kay ha yimɓe bawɗi nawde kay ha temedere employé woni gollotoɓe ene tawe nder majji kanko oɗon établissement public tawe makko kadi saluji 5 d'étude de formation woni so jangate to heblo watte goto hen kala ɗin saluji ne jogui tan nawde ha capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo ene tawe hen kadi saluji 4 tawi ko polyvalente ene tawe makko de saluji ɗiɗi hen goto kala ene wawi kay jaɓɓade ha yimɓe nogas tawi koye fati réunion ji keñoraɗi woni tigui ko wiyete réunion d'urgence tawi ko fannu santé publique on paami tigui ko centre mawɗo no fewi oɗo saaha joni noon hoore leydi ndi waɗi inauguré so fati tigui e yidde ɓeydingol ɓeydude mawningol e gardinde oɗon centre de santé ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen koninkoɓe gendi Mauritanie e koninkoɓe dowlaji tentude Amérique ɓe mbaddi tigui exercice mabɓe kay tigui hebloji mabɓe kay tawi koye yidde kay waddude ko fati tigui exercice ɓe mbaddi tawi koye yidde kay ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude armée de l'air e armée de terre leydi ndi ɓe kutiri noon ko avion militaire américain biyeteɗo bombardier walla ɓe ɓe ɗum B-52 ambassade Amérique noon e nder Nouakchott holiri tigui ɗeɗo golle koye mbadi kay mawnide manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e 5 partenariat kay sécuritaire hakkude dowlaji tentude Amérique e gendi Mauritanie o holiri noon dadiɓe Amérique naɓe jubbini heblo tawi ko moƴƴo no fewi faade ɓen officier ji tawi ko Mauritanie naɓe tawtorama kadi hebloji ɗi e entraînement o kala dadiɓe leydi Tchèque wiyeteɓe les forces spéciales de Tchèque joɗiɓe oɗo saaha joni to attara ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden ka kisal leydi Mauritanie ha tengti e Nouakchott kolliri wonde bureau central mabɓe dadiɓe kay haɓade ko fate drogue e podɗe ɗaynoje ɓe jiiti ɓe pirti ɓe jiiti ɓe kolliri tigui
wonde ɓe jiiti ɓe pirti ɓe tebima sagataɓe kay pelle jeeyaɓe pelle tati tawi ɗen pelle noon dattono koye on fannu yeyde kay e hutorade ko fate drogue e sangara e nder Nouakchott police o noon holliri hen fedde wotere kay ko debbo goto tawi asiatique najo kañum ardi ndeɗon fedde ɓe ɓittanno noon ko sangara caggal leydi eɓe jeeyi ɗum e nder Nouakchott lamrugo guendi Mauritanie fedde ɗiɗi ɓere nde noon ardi ɗum ko Mauritanie naɓe ɓen noon gaddata tigui ko drogue ina jeeya ɗum e nder leydi he fedde tati ɓere nde noon ɓen kay jogui ko usine ene pewna kay dulo woni sangara e nder Nouakchott tawi ko sangara local ɓe pewna ɗum eɓe jeeya ɗum e nder Nouakchott lamrugo guendi ndi ɓe tawrama noon ɓe kolliri nder ɗiɗo opération ngaji noon police holliri ɓe tetti temedde capanɗe jeegom butel sangara wondude temedde nayyi capantati e jeegom canette bière ko foof koye hinde sangara wondude ujunnaje tati e temedde nayyi capanɗe jeenayi ɗiɗi kilo drogue mo hinde chicha wondude temedde joyyi capannayyi kilo ne piccal capanɗe jeeɗiɗi e tati gramme tawi ko drogue mo hinde cannabis bureau central on ene jokki enquête mum beele dendagal gollotoɓe réseau ji ɗi kala ɗo pelle tati ne mbawa yitede ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu halfinaɓe nden kam e kisal leydi Mauritanie e leydi nden kisal wuuro Rosse ko taari ɗum kala ɓe kolliri tigui ɓe duppi quantité mawɗo no fewi marchandise uji tawi koɗi moƴƴani cuytuɗi ɗi yappu men gasi ko dadiɓe faggudu noon woni koɗinkoɓe faggudu woni douane ɓe Rosso kañumen teptino quantité mawɗo no fewi tawi koko wiyete saucisse on saucisse noon ko périmé woni tigui date mum appu mum koko gasi ko ɗum tigui ɓe teɓi noon ɗum noon wawi duppede kay e toon to Rosso ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar ko to Rosso tattirten payen toon to leydi Sénégal mayde biteɗo gona biteɗo Nogay Thiam tawnoɗo kay ene maayi fodde balɗe ɗiɗi e nder suudu mum mayde nde ɗon ha oɗo saaha nde jokki kay wadde haaluji tawi kay ko haaluji ɗi jiida e oɗo saaha joni noon tawi kadi e saaha nde o mayata nde omo wondino e bibbeyel makko Jaarowel hitande e feccere Samba Thiam noon ko kañum woni baba makko o holliri tigui wonde autopsie kay baɗaɗo e goski ɓiyi ko holliri tigui wonde kay ɓiyi ko ɓiɗɗo won kanko biteɗo Nogay Thiam tawama tigui wonde ko cowiɗo o wi noon wonde kay o takkani esiraɓe ɓe haydara kay ko fati ndeɗon mayde kono omo andi kam ko wiyete welsidare mawde no fewi woni grave négligence ene jeeya hen o ñaguima no ala ko sohli ɗon ko o ñagui kay so wonade lumiére watte kay ha laaɓa ceer beelen ande kay ndeɗo mayde holno ɗum yaari ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Seydi Gassama ko directeur exécutif d'Amnesty International du Sénégal ko kanko wonno invité émission biteɗo champ contre champ e télévision RTS ɗum noon ko ñande alkamisa ɓeɗe ɗo o haali noon ko fate tension gonɗo kay oɗo saaha joni hakkude laamu kesu ngu e nguɗo laamu hakkude laamu kesu joɗi ngu e laamu kingu ngu Macky Sall ardi o jañima kadi e dossier ko fate dossier Alhaji Farba Ngom ko fati kay e nanggugol Alhaji Farba Ngom e laamu ngu kadi justice ngoltinade e Farba Ngom salade ɗacci ɗum tingti kadi état de santé woni cellal Farba Ngom to yarata e oɗo saaha joni o wi noon wonde laabi ɗiɗi kay laamu ngu ene toɗɗo yimɓe mum tawi koɓe ɓuuri hoolade kay taw kadi wona docteur eɓe hay Farba Ngom tawi ko laamu ngu suuɓi ɗumen nde mbawa tigui yaade holkisade ko fate cellal Farba Ngom laabi ɗiɗi ɗi kala résultat ji mabɓe ko puneji kamɓe ɗiɗo kala ɓe koliri tigui wonde ko cellal Farba Ngom hattanani heddade e nder kaso o wi noon wadde kay Farba Ngom e oɗo saaha joni fotani kay wiyede tigui fotani heddade e kaso walla wiyede yo waɗe ko wiyete pavillon spécial o holliri e oɗo saaha joni Allah ne newnani kay leydi Sénégal jogade ko wiyete bracelet électronique ɗum noon kala to gonɗa tawi kadi justice leydi ndi ene wawi andude to gonɗa ne wawi rendema hano hannirta ni ɗum noon o holliri tigui wonde oɗo saaha joni Farba Ngom foti ko sengenede ngoɗon jawo bracelet électronique ɗacce tigui fata galle mum wawa toppitade safaruji mum hano hannirta ni o haɗani ɗon o holliri yimɓe hewɓe no fewi tumaɓe gueɗe ko wayno ko Farba Ngom tuma ko hewɓe mabɓe kay tawa ni ko joguiɓe celle mumen ha timmi mbawi heɓe sengenede on bracelet goppama payi galleji men o anda holko haɗi laamu ngune oɗo saaha joni walla justice leydi ndi ɗaccudde Farba Ngom fata galle mum hay sinno kene yaada e oɗon goɗon jawo tawi ko bracelet électronique o haali kadi ko fate coggol joom suudu Diandiyanke biteɗo Mandiabal Diagna o wi noon wonde oɗon saknajo wona celluɗo kay ɗiɗo duuɓi kala sellani waɗi tigui koye fauteuil roulant wawa tigui darade o holliri ne wonde rafi tawi ko rafi chronique on ɗiɗo kala potani sokede e nder kasoji poti ko waɗnede ko wiyete bracelet électronique so tawi laamu ngu yiiɗi ko haddeɓe yaltude leydi ndi ɓe mbaɗine bracelet électronique taw kala toɓe mbawi wonde justice leydi ndi ene fawi mabɓe guite mum o holliri kay wonde dendagal ɓen wiyeteɓe kay ko wonduɓe rafiji taw ko
rafiji mawdi no feewi ɓen potani sokede poti ko waɗnede ko wiyete bracelet électronique pata galleji mumen mbawa hebde traitement ji mum o erima noon justice leydi ndi kay nde darto darde mum ha timma mbasa tigui wadde ko wiyete ñawatta ko justice heedam heegatago ɓe évita ko wiyetede soupçon d'inégalité et de traitement ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen coalition Diomaye président e kala ñalawma kay nana ɓeydo tigui nana ɓeydo wadde taɓande mawde no fewi ɓeyda tigui sembinde guila kay Aminata Touré ɓurɗo lollide Mimi Touré guila kay o suuɓa o ardina oɗon coalition hen noon kala ñalawma kay coalition ne ɓeydo hewde doole e sembe muma joni ko mouvement molanteɗo Allah tawi ko allié de poids biyete tawtoyi tigui e gardugol tawtoyiɓe e gardugol biteɗo Boubacar Sy mouvement o noon ene wiyete tigui ko mouvement national pour la démocratie et l'équité woni ko ɓe mbiyata monde ko docteur Ababacar Sy noon waɗi communiqué officiel hollide tigui wonde kanko e dendagal mouvement ɓeɓe gaddi o kala ɓe tawti coalition Diomaye président maɓe ballu kadi hoorejo leydi ndi ha wawa tigui yettinde pandaji mum hano hannirta ni e nder leydi he o wi kadi wonde ɓe pelliti kay gollodade Aminata Touré superviseur général oɗon coalition ha tigui coalition wawa jogade sembe hano hannirta ni e nder ko noon e nder tigui yontere wotere kay e nder ko manki yontere wotere teskama kay gila Aminata Touré ardina oɗon coalition ko famdi kala fodde temedde ɗiɗi hakkude parti politique e mouvement politique tawti oɗon coalition moɓe mbiyata coalition Diomaye président ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen kalino ñalawma hanki o kabaruji men ko fati affaire détournement fodde 1 milliard 200 millions de 1 milliard 200 millions tawi ko franc CFA tawi ko gestionnaire société goto biteɗo Emma Touré o société wardino noon ko société biteɗo bati prom noon tawi kadi komo détourno e mbadi abus de confiance woni jamfa médiation pénal noon kesso pula heɓama hakkude kay kanko tumaɗo détournement o e ardi ɓe société Allah haali noon ko fate abus de confiance woni jamfamo M Touré jamfino société biteɗo bati prom e contrôle kay e contrôle tawi koy ko contrat ji de sous-traitance mbaɗanode en 2022 partie civile o noon ala haali tigui ha tengti ko alali mum noon addi tigui partie civile o noon ha ala tigui gonɗo ɗum so wona kay biyeteɗo gonɗo directeur général société o hono biyeteɗo Kalidou Wagué noon kañum woni directeur général parti prom ko kanko kadi woni maire de Ɓoki Diawe o jaaɓi noon probléme o kay ine réglé à l'amiable woni tigui tawi koye hakkude mabɓe ɓe réglodira caɗele ɗe ɓe pamodiri noon ko Emma Touré o wasa sokede kay o yoɓa haaliss o ha laaɓa ceeɗa tawi koye dow peeje kewɗe no fewi hay sinno kay ardata ko silloro tawi kadi ko sous plusieurs formes ine tawe kay e pamodiral hakkude mabɓe kay M Touré o ine tottaɓe kay booɓe tati woni 3 terrain hen terrain goto tawete Ouakam terrain goɗɗo tawete Gueule Tapée terrain tataɓo tawete Fass kanƴi tati kala ko nder Dakar kadi ine rokka joni 50 millions ɗo reta woni en espèce kadi kala kadi ine adda kay 100 millions ɗo e balɗe 45 kadi oɗo masalaha noon Emma Touré kay famodiri e mabɓe kamɓe ardiɓe oɗon société biteɗo bati prom beele kay mo wasa yaade toon to kaso tawi jaaɓi on masalaha noon ko biteɗo El Hadji Kalidou Wagué kañum woni maire mo Ɓokki Diawe ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal o bismima o joddima en agence et ministre des transports mo leydi Mali woni ministère uji kewɗi tawi ko jeeɓe cetala bitegal ASECNA tawi koye mbadi kay journée de haute diplomatie axée sur la coopération bilatérale et l'intégration régionale kanko Bassirou Diomaye Faye noon o joddima koye madame Dembélé Madina Sissoko ko on woni ministre malien des transports et des infrastructures ministre o noon jarni tigui gouvernement leydi Sénégal e darde mum kay e mawnugol kay ko fate conteneur uji natgol conteneur uji e marchandise uji kay tawi ko conteneur uji leydi Mali jipportode kaggulade mo Dakar ha mbawa newnede kadi ha nata hano hannirta ni e nder leydi Mali caggal nden jonde noon Bassirou Diomaye Faye bismima kadi comité des ministres ɓe jeeyaɓe catala bitegal ASECNA woni agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et à Madagascar ASECNA noon joɗino tigui joguino ko sommet moɓe mbiyata 76e sommet extraordinaire on sommet joɗino koye nder
ndera Dakar ɓe kolliri ɗon hoorejo leydi ndi ɓe kolliri hoorejo leydi kay toɓɓe kewɗe kay oɗo saaha joni koɓe pamodiri kay woni tigui conclusion de leurs travaux koɓe jewtidi kay ɓe mbaɗi contrat ndi ha timmi hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye kanko Bassirou Diomaye Faye noon o waɗi ɓe félicité o waɗi ɓe kadi encouragé e golle mabɓe darde mabɓe o siftiniɓe kadi wonde kanko en tant que président de la république e gouvernement leydi Sénégal kala ene paari kay ɗoftude ɓe e wallodire mabɓe kay ha golle ɗe mbawa yettade ha no hannirta ni kadi leydi Sénégal e kala sahade kala kene adda jokkodiral hakkude sous région kene wawa tamodirde wona tigui wuuro woto walla leydi gotiri leydi Sénégal ene paari kay e ngal ɗon jaɓɓal ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali ha joni ko fate caɗele carburant hay sinno kay ɗum ustima no fewi ene heddi tigui e ndera leydi Mali ha tengti noon e ndera Bamako e yoga e guure mawɗe tawteɗe e ndera leydi hen kala yesso station de service homo garɗa ko ranguji kewɗi tawata auto ji ne waɗi hen ni ko ɗon kewi e ranguji he kewi walde jamma ha weeta e oɗo saaha joni kay hewɓe kay batti tigui ko batti hewɓe kay batti galleji mumen e bureau ji men batti ɗumen tigui e oɗo saaha joni paabi woni cuuɗi kay dépôt ji ne mofta hen carburant guila e essence ha e gazole men kala saabu hewɓe kala dañƴo fartangue sodde sodata ko heewi waɗa e bidon ngaji moftodira suudu mum walla mofta e ndera bureau ji mon ɓe kolliri hen ɗum noon kadi ko danger mawɗo no fewi saabu e kala saaha ɗum wawi fettude kadi ne wawi sabade cuumu kulɓinigu no fewi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen ñande alkamisa binneɗo o jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate ñawoje o ardima cérémonie tottirgol matériel informatique kewɗo no fewi e des ressources juridiques fade kay e ɓen witeɓe autori ɓen witeɓe auditeur uji e des justice et greffier ji en chef stagiaire uji tawi ko promotion 2025 2027 ɓe tottiri toon noon temedde ɗiɗi e capanɗe tati e naya ordinateur portable wondude kodduji juridique tawi ko ya mbaɗi yidde kay ɓeydude kay newnude golle mabɓe e fannu numérique ha joni ko leydi Mali keɗoɗen aljuma hanki nogas e goho lewru jolal hitaɗo junaje ɗiɗi e nogas joyi président Assimi Goïta horejo transition leydi ndi o bismima en audience son excellence Samba Alhamdou Babi ko ancien vérificateur général du Mali cuɓade kay oɗo saaha joni noma ambassadeur kay joɗaniɗo leydi Mali toon to république arabe de l'Égypte e nder jonde he noon kanko Samba Alhamdou Babi noon o yetti o jarni hoorejo leydi ndi gila kay hoolare fawi e dow makko kay jogue makko e teddeni fawi e dow hoore makko kay gila kay ardinimo ngal loccatara bitegal VG ha yetti kay to nomima oɗo saaha joni ambassadeur yo joɗano leydi ndi toon to leydi Égypte hoorejo leydi ndi noon waɗimo tigui orienté jofinimo ko foti gollade toon to Égypte haalnimo kadi wonde mission makko ɓurɗo mawnude no fewi kay ko ɓeydude tekkinde jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Mali hakkude muɗum e leydi Égypte e fannuji kala habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Niger paɗen général Abdourahmani Tani kañum woni hoorejo transition leydi Niger o holliri tigui wonde batu tawi ko batu joɗigo suuɗere joɗima tigui e nder gotiri e leyɗe Sahel nguno batu noon ko yinnode fewjude kay ko fate offensive woni jangu manggu no fewi fade leydi Mali o wi noon batu ngu rendini ko groupe aji terroriste uji kewɗi wondude e mercenaire uji ɓe jinno kay ko derguidde laamu sabodundu bonnude fettude leydi Mali fandare mabɓe noon wonno kay so tawi ɓe derguiti laamu ngu kay ɓe pecca leydi Mali ɓe pecca ɗum ha wona pecce nayyi hen feccere wotere ɓe indi ɗum émirat de Lazawat feccere ɗiɗi ɓerde ɓe indi ɗum émirat de Massina feccere tati ɓiire nde ɓe indi ɗum émirat de Tombouctou feccere naye ɓiire nde ɓe indi ɗum émirat de Serma de Gourma o wi noon wonno fandare mabɓe kadi so tawi kay ɓe pecci leydi Mali pecce nayyi ɓe tigui ɓe ƴetta leydi Niger e leydi Burkina Faso ɓe wadda tigui e ɗiɗo émirat ji nayyi ɓe pecci ɓe mbatta ɗum e nder ɗiɗon émirat ji tawi ko kamɓe gardoto ɗum ko ɗum wonno fandare mabɓe o wi noon wonde fandare nde kay ko kolliri kay wonde fandare yinnode fusde leydi Mali ɓe jinno wadde ɗum koko adi décembre 2025 kono de kanko général Sani noon o wi kay woni kala ko tina fuuyi
kanko général Tarin Tani non o erima dendagal laamuji jeeyaɓe alliance des états du Sahel kamɓe kala nde ɓeyto darde mabɓe ɓe ɓeydo vigilance mabɓe kay haɓade kala saaha ɓen pelle joguitiɓe terroriste en e nder leydi he habaruji men ɗemgal pulara sen mbima toon to leydi Niger ko to leydi Nigéria paɗen association chrétien holleri aseɗa hande o bila kay ko foti élevage en kalino ñalawma aljuma hanki élevage kewɗi biftanoma en keɓano bilan association noon ndeɗo feddata ko fedde chrétien ɓe kolliri tigui wonde kay wonde kay wonde ɓe bilan ko fate sukaɓe biftaɓe nder oɗon école catholique tawateɗo e nder centre Nigéria association holliri kamɓe biftaɓe kala koɓe temedde tata e no gasi jeeɗiɗo neɗɗo ɗum ko aljuma hanki o hen ɓe kolliri noon ɓen biftaɓe kay hen temedde tato e no temedde tata no gasi jeeɗiɗo biftaɓe hen temedde tato e tata ko élève sappo ɗiɗo heddiɓe ko jangguinoɓe kamɓe kala koɓe biftaɓe ndeɗo biftande noon woni biftande ɗiɗi ɓiire kay nder yontere wotere saabu ko ɓoyani ko ñande ko ɓoyani ko sono gas joyo élève tawi ko fof ko sukaɓe rewɓe kañumen biftano e nder état biteɗo état mo kebbi e oɗo saaha hay goto e mabɓe taw so a yitede andaka taw holtoɓe goni ha joni habaruji men ɗemgal pular sen mima toon to Nigéria koto Guinée Conakry paɗen to bowal laade international Ahmed Sékou Traoré Touré Ahmed Sékou Touré de Conakry ko debbo goto kañum nanga toon o teɓa toon noon o tawra komo jogui drogue mo hinde cannabis ɓe tawrimo quantité mawɗo no fewi tawi tawrimo kiloji 5 piccal 4 tawi ko drogue mo hinde cannabis ko scanner uji noon douane kañum tigui yiiti marchandise o teɓimo e oɗo saaha joni kanko e marchandise o kala omo tawe tigui e juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki hen habaruji men ɗemgal pular koto leydi Burkina Faso paɗen dadiɓe koninkoɓe faggudu woni douane ɓe Burkina Faso ɓe tettino 1.6 tonnes tawi koko wiyete amande de karité woni ballongaji beurre de karité gonnoɗe autoji kay yinnoɗe yaltinde yeeyi ɗum caggal leydi oɗo saaha joni noon gueɗe kewɗe no fewi laamu transition ngu koko sali yaltinede nder leydi he kala kay jiɗɗo hutoto tigui nder leydi he gam yidde ƴellidde industrie leydi ɗi ɓeɗon noon ɗiɗo noon 1.6 tonnes moɓe teeɓi kaye ɓe kolliri ɓe jiiɗi ko yeytude ɗum oɗo saaha joni hay sino waɗe vente aux enchères haalis bawɗo heɓade on kala waɗe tigui au fond de soutien politique gam wallude défense nationale leydi ɗi ko nden feere ɓe ƴetti kay ko fate ɗiɗo 1.6 tonnes tawi ko demande de karité moɓe tetti e juuɗe ɓen jinno wadde fraude yaltinde oɗon marchandise e nder leydi he ɓe jeeyoya caggal leydi takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siré Ba to Moderna Kayɗe ha to galle Samba Sa ko on takkusan juulam ha to galle ceerno Abdourahmane Dia peka win nokton ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Palestine paɗen défense civile mo Gaza ɓe kolliri asata hande o no gasi ɗiɗi lewru novembre wonde kay ɓe mbarnama yimɓe jeeɗiɗo e nder wuuro ville de Gaza non tawi ko Israël waɗi tigui bombardement ji mum tati e nder Gaza guila sappo lewru octobre ko guila nden sifano sifande cessez-le-feu woni fiyanden darto hakkude leydi Israël e Hamas kono guila nden faade o saaha joni teskama e kala saaha koninkoɓe leydi Israël guila e laaɗe mabɓe diwoje eɓe jooɗa bomboje mabɓe pettoje mabɓe e nder Gaza koto leydi Brésil paɗen Jair Bolsonaro ko nangama nana soka e mbadi kay détention provisoire ko guila lewru septembre noon o ñawano kay taƴanoɓe duuɓi nogas jeeɗiɗi ne fawi lebbi tati e nder kaso o tuuma noon koko yinnode kay wadde coup d'état woni derguidde laamu ngu o wonno koye résidence surveillé guila nden aseɗa hande o noon ɓe pelliti tigui nanggudemoɓe cokkamo saabu kay jogaɗe kulhuli wonde kay kulhuli mawɗi ne joga wonno tigui yinnode dogde e yaltude leydi ndi e oɗo saaha joni o wiyama teɓamo tawe nder niɓɓuru koto leydi Iran paɗen leydi Iran ene tawe sunare ene tawe tigui cuumu mangguno fewi tawi ko cuumu ladde mabɓe tawi ko ladde witende forêt classée o patrimoine de l'UNESCO ko woni tigui ko ladde reena noon ene fewi ko nden ladde noon heeɓi cuumu kulɓinigu no fewi Iran naɓe noon ene ara noon ene tigui eri ballal manggal no fewi faade e leyɗele koddiɓe e leyɗele joom doole kayne balla taɓe heɓe mbawa folde nguɗon cuumu ladde nde noon ene made won kay fodde 1 kilométre tawi kadi de takki ko littoral ɗum noon e oɗo saaha joni ko ladde mawde no fewi e nder ladde hen tawe hen fodde 3,200 façon lekki taw ko leɗɗe ɗe jiida cirin tawe hen façon ngaji 3,200 façon lekki ene tawe e nder
ndeɗon ladde witede forêt classée au patrimoine de l'UNESCO. Musidɓe tedduɓe, gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawna yiide hen to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.